holko woni ñeñagal Amadou Kume ñeñagal te ndi ñeñagal nden ko meccal ñeñagal koko liggotono da sabu to wiyama mabuɓe mahanno loode caña comci yimɓe maboro ɓe innira kinɗe mabɓe to wiyama wayluɓe mbaylat kaaƴe mbatta jamde mbaylat jamde mbatta kaaƴe ɓen wiya wayloɓe ɓe to wiyama lawɓe labboto leɗɗe kine haya ki hayata kiɗo ne soppi e moƴƴi kiɗo moƴƴani ngal ɗo ne laaba ngal ɗo labetake woni lawɓe ɗiɗo labbo laana e labbo gorworo woni fulɓe wonnoɓe natire lawagu feƴƴere munen e ñamde munen danda ɓesguji munen ɓe goni labbo gorworo labbo lawotoɗo noon ko labbo lawotoɗo woni mbalka woni unugal woni wowru goto foof innira hinde mum hande ñeñagu hande noon sa nani ñeñagu sa hocci meccal ngal aɗa wawa wadde intervention hakkude ma yimɓeɓe aɗa wawa jokkude endam komi tawɗo Amadou Kume ene wadde joom suudu mum mi waɗa intervention hakkude mabɓe mi jokka endam ko ɗum hande ñeñagu nden ko meccal kono ñeñagu hande ko ɗum foti yadude ñeñagu nden ko meccal ne tawno ko baylowo hunde watta ɗum hunde ko ɗum tagui ñeño o wiye ñeño eɓe jogui noon woni kinɗi joyyi ɗi gandanɗa hoorema woni notortoɓe e ñeñagu woni ko haali ɗo ko ɓen lawɓe ɓe e ɓen ha joni wayluɓe ɓe e ɓen sakkeɓe ɓe e ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni wiyeteɓe wambaɓe ɓe kono kadi mabuɓe ɓe ko hen jeeya kono kadi ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni e wiyeteɓe ko kañumen goni sakkeɓe ɓe kañumenne ko hen jeeya ne haadirten henna so tawi ɗum ɗon ɓenni a wi wonde ñeñagu ko waylude hunde watta ɗum hunde walla ñeñagu jomum heewi ko tawde hunde ne taƴa ñoota hande noon beele ngal ɗon ñeñagal ko tagno ɗum ardi ko ɗum woni ko jokki ha joni walla ala ɗum koko wayli ne tawno ñeño nden ene wawno tawde dimo mum tawa ala suuro ɗum kono hande so tawi a tawi dimo ma so rokkanima tan ko an addoto suurtude ɗum yeyi Amadou Kume ha joni eɗum woodi aɗa andi ko wonno nden ko ha joni ene heddi jambaragal ne wonno ene heddi ɓingu moƴƴagu no wonno ene heddi gaccene gonno ene heddi ɓi suudu mawdudu wonno ene heddi aybinoɓe ɓe ene gonno ene heddi surannoɓe ene gonno ene heddi hande ke kam ɓuuri hewde aybinoɓe surtannoɓe ene gonno ene heddi kono hande ha joni ene waɗi ñeñɓe sa ari dimo ma so ala aɗa wawi suurdemo sa ari dimo ma kala ko hokkuma par ce que ñagude ko jibin tan ko tato hewɓe paamani ɗum sa woni ñagotoɗo normal andu gueɗe tati hammadi ñagude saɗa ñaago moƴƴo Sambo o yata omo jogui Dembo o yo arsuguma wone makko ñagotoɓe noon ko jeeɗiɗo ñagotoɓe ko jeeɗiɗo kono noon ñeñɓe ɓe ko joyo ñagotoɓe ko jeeɗiɗo ko ñeñɓe ko joyo est ce que wawi firande min ɗum ɗon mbiɗe wawi sa nani ñeño ko haalanke naalanke daranke coolo ƴattanke ɓeɗo nayo haalanke woni coolo ƴattanke haalanke woni kala kaalowo tan on wiya haalanke naalanke sabar gamata soko buuba soko buuluji oɗo ko naalanke tan gamowo hay soko musique gamata oɗo ko naalanke tan daranke woni kala palowo hoddu mum ene hoɗa ene haala ko fulɓe mbanno on ko daranke tan coolo ƴattanke woni cooloji men so gari so ñaguimama sa hokkani ɗumen tan ƴattotoma ñagotoɓe jeeɗiɗo ɓe noon ko haala hokke yima hokke huule hokke yiiɗe hokke huute hokke ama hokke hoɗa hokke yima hokke rokkoɓe ɓe yo dokku ɗum noon soɓe dokkani noon soɓe ndenaki eɓe mbawi hawrude ɓen ɓe gandanɗa hoore ma so tawi dokkaka tan jiito hen koye men no haadirta ni henna ɗum noon so tawi ɗum ɗon ɓenni en gartat beele an a meeɗi waddude on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni dimo ma ko mawɓe men mbaddano nden e rimɓe mumen ne tawno en nani mawɗo goto wiyo wonde rimɓe hewɓe ndiwna koye galleji ñeñɓe ɓe ne tawno so tawi wona wiyama ndefu welgu tan koye galle ñeñɓe hewno tawede machallah kamɓe ko sosanɓe gandi jomumen mbaɗa cappa tan mbaɗa terle ɗum woni ko waji ɓe mbiyata ko voilà est ce que a meeɗi waddude ɗum e ñeeño ngara tawa wonde o ala ganda o ala e nder oɗon tuma guittamo e gacce ɗe o wondi ɗe panamo e gandanɗa hoorema tigui rigui ha joni o wawa ƴukkitade e yesso ɓen ɓe gandanɗa kañum woni fasɓe makko hay 2018 mi waɗi ɗum mi haalta to jeeya mi haalta inde makko mais mi are dimo goto dimo o wona joguiɗo mais minne mi andamo no ñagotoɗo yarata tan faando wuuro tan aɗani ñagotoɗo ndeysan namdoto ko yimɓe tato namdota ko huywere wuuro e ɓoccode wuuro e fomol wuuro namdoto tan beele wuuro ngo ne weeli beele jaadi gammo ne jonta beele ko moƴƴi est ce que omo yiiɗi yiyade ɗum ɗo ñagotoɗo namdoto mais mi yettima noon namdimi kollami ɗon galle goto jottimi mo jippimo o yetta ko ñang walla mbaayi o wona joom doole gandumi noon situation makko no yaari ni eno hawjirni eno yirlorto e galle he ni
kadi ne jottimi tan mbimi komi koɗoma yola mbimi min Moussa Sambel Mbodj o andema tan mbiɗe laaɓa ɓerde makko nde nde diwi o huuli no feewi joni jimi no wayni goram jooɗimi ha jamma noddumi mbo guittomi hunde tottumi mbimi to weyti mbiɗa wonde groupe am tottumin eyyi sa totti min noon wona sukuta hakkude men min mi waddama ɗum ittuɗa no foti tottuɗa ittumi ujunaji 3 tottumi mbo mbimi tottumin ujunnaji 2 somin jawi ɓe